Aissata Lamine Ly, yeru ɓamtaare ngenndi, jontaaɗo mo jolɓe ñemmbi, pinɗo, paarnorɗo, lobbo, labiiɗo liggoraade ganndal mum e nder ngoowaandi mum, tawi yejjitaani geɗe ɓurnaaɗe hanki mum, jillondirɗo fuutankaagal e tuubankaagal, tawi hay heen fannu gooto fooltaaki goɗɗo o. Gollodaade e gollodaade e yimɓe nokku mum e saɗde, teeŋti noon e fannu ganndal kesal, denndinɗo gollotooɓe heewɓe ɓe pamɗaani coftal ganndal e pellital ceeɓndam heɓde ɗum e wune e nder diiwaan no woorunoo, wonaano, wonaa ko newi, teeŋti noon e gardagol debbo. Ɓiɗɗo debbo Haalpulaar ko ɓooyaani ko, ko ɓooyaani ɗo ko tan, renndo waɗnoo ɗum ko ɗo lesɗi. Hannde Aissata Ly ferii laawol ɓamtaare, kadi woni yeru laaɓtuɗo. O hollii wonde so debbo janngii, faamii, ine waawi ƴellitde ngenndi mum, yeru no gorko nii, tawa hay cewiram yeesaagu ngootu telɓintaa golle mum e yettaade e faandaare mum rewrowre. Yo Allah sellin, semmbin ma haa njettoɗaa ɗo ɓuri, ɗo ɓuri, ɗo ɓuri, haa njettoɗaa ɗo ɓuri rommilaade e paandale ma. Kuɗol Amadou Tijjani Kan, winndiyanke, wittiyanke, kebloowo heblooɓe, e sawto musidɗo mooɗon Amadou Alhajji Ly mo Ndulumaaji Funeeɓe. On njaaraama e kettugol mon.